Assalamu alaikum hettiyankoɓe biyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande koyɗon yo Allah waɗanin jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seeɗen ɓe men jettitaka e lawol gotol calminama juura e ɗum goni kala ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe ne jeeya ko ɓuuri tengtude hande dialogue national mo gardi ɗo leydi ndi noddi ɗum ko hanki wonno e hande tigui yettinte saabu noon ko altine talata tigui wonno ɗum noon ko ɓuuri hen tengtude ko nani nder jayndel ɗi joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui jayde gendire Le Soleil kañum tigui uddita damal hono subaka fo ɗum noon garen tan ko ɓuuri hen tengtude ko woni kay kamɓe Le Soleil ɓe gari kay wiide gardiɗo leydi ndi e konnguɗi muɗum wi tan ko kañum aja ala agenda personnel mana kola ko fawata wona e intérêt muɗum saabi kono ko intérêt leydi ndi ɗum noon amo yiɗi tan élection ji waɗa haade ndungu ngu arde amo yiɗi tigui yo oɗon élection watɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon woni konnguɗi makko ɗi ganduɗa o suuti ɗum hanki walla tan ene jeeya konnguɗi o suuti hanki garen e jayde les échos noon e oɗo subaka kañum ne ari tan ko wiide gardiɗo leydi kay waɗi imposé mana fawi ko calendrier muɗum tigui wi yo goto fo rew hen ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa tan ɓe gari hen ɓe mbi noon woɗɓe ɓe ganduɗa kay mbi yo journée ville morte waɗe woni tan wonɓe F25 kamɓe ɓeɗon noon oɗo saaha ɓe daari tan ko wiide kamɓe ara suñu élection ɓe mbi tan ko oɗo saaha kay yoɓe daro wadde ville morte liggey wasa dañde ya garta o wasa kadi dañde wona ko ganduɗa ete kay ɓe kollita ko wasde ɓe weltade date mo ganduɗa nanggaka ha joni faade élection ji ɗi gardiɗo leydi ha joni e nder jayde l'observateur o wi tan ko date tan mo ganduɗa ete ɓe mbaɗi ko dialogue mo ganduɗa kay fawi koye waktuje hojomaji ɗum ɗo noon ne woni ko ganduɗa ete ɓe garti hen ɓe mbi gardiɗo leydi ndi e calcul aji ɗi waɗi fawi ɓe mbi tan ha joni candidat ji 16 ɗi kamɓe noon ɓe tan jeeya kay oɗon dialogue ɓe mbi tan ha joni kanko Moundiaye Cissé o wi tan ko kamɓe candidat ji 16 ɓe kan gardiɗo leydi ndi yo ƴewno waɗi haaɓe joddoɓe jewtida goɗɗum kay ko ganduɗa nani hen woni gueɗe oɗo ɓiɗɗo debbo ɓe mbi tan ko fof paamo Miss Sénégal toon to diwan mo Inde nde ganduɗa kay koye Miss Monde kay ɗo joni wona ɓe mbi noon ko ƴewtinda ko woni kay ɓornugol makko eko way noon koko kay way tanno ko tan fawake lawol te ɗum ɗon noon ne wawi addandemo caɗele te noon o tottani Sénégal valeur mo dañi o ɗum tigui woni konnguɗi ɗi ganduɗa nane nder jayde l'observateur gareni jayde Vox Populi oɗo subaka wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay wi kay yonama kay doyalna sëkk e nder tan jogugol jogui leydi ndi walla tan ɗo situation tolniɗo o wi tan ko mo yiɗi élection ji waɗa walla tan gueɗe ɗe fuɗɗi haade 2 lewru avril ɗum noon woni tan konnguɗi makko te o ruttake en caggal ɗum woni tan konnguɗi gardiɗo leydi ndi ha joni tan e nder jayde Vox Populi ɗum ɗon noon Boun Abdallah Dionne kañum noon wi tan ko fayi tan e candidat ji jeenayyi ɗi yoɓe goppe ɓe jaaha kono noon woɗɓe riwaɓe yo gueɗe mumen ƴewte ɗum woni proposition makko e nder jayde Vox Populi garen ha joni jayde quotidien le quotidien ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi kay oɗo saaha kay e discours mo ganduɗa waɗi ɗum fanude tan e oɗo dialogue mo waɗi hanki o wi tan élection ji ɗi so tawi tan dañani ha 2 avril kanko noon mo ƴettu foof o fawa ɗum e junggo ko ganduɗa kañum woni conseil constitutionnel kañum ƴewano o waɗi walla tan totta goɗɗo gardingo leydi ndi ha tan gueɗe ɗe ƴeewe hoto wattinto ɗum kay woni kanko konnguɗi makko kanko gardiɗo leydi ndi nde ganduɗa hanki o tan hucciti won hen walla tan o hucciti e ɓe o waddanno dialogue hanki oɗon ñalawma garen ha joni jayde le témoin noon e oɗo subaka kañum wi tan ko gardiɗo leydi ndi kay holliti tigui yiɗde ɗum yaade e 2 avril holliti tigui kadi so 2 avril yonti wonta wonde gardiɗo leydi ndi o wi tan oɗo saaha kay ɓe garti e tan loi amnesty mo ganduɗa ete koye période 2021 2024 ko nden tigui woni ko ganduɗa ete fawama ɗum noon
woni ko ganda kanko gardiɗo leydi ndi o arti hen e tan konngudi walla tan e oɗon dialogue ɗum noon koye nder jayde le témoin woni caggal ɗum garene jayde direct news noon wi tan ko way kono conseil constitutionnel koko yiɗi tan liɓede walla tan fawede leydi walla tan koko yiɗi helede so tawi ne wawi wiyede ko galle mahanoɗo saabu noon ko ƴewtinda ko woni 16 mo candidat ɗi ganduɗa ɓe jaadani dialogue o ɓe mbaɗi tan déposé recours toon to conseil constitutionnel kono noon gardiɗo leydi ndi kay jabtimaɓe wiɓe ko décret tan wawi tan fawde élection ɗi son jiiɗa foof ko ɗon koye décret wawi rewde te noon so tawi noon élection ji ɗi yeehi ha ɓenni 2 avril min tawata kam ɗo ete ɗum woni konngudi makko ɓe mbi Mamboy Diaw wondiɓe muɗum kay ɓe nawi oɗon requête toon to ganduɗa woni to conseil constitutionnel joni noon ha yeeso ko lawol ande kay hoto dialogue o wattinte taw garen ha joni caggal direct news en mbatta tan sona arde jayde tribune ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi ɓe mbi ko Macky dialogue avec Macky gardiɗo leydi ndi noon hucciti tan koye hoore muɗum saabu wonɓe toon ɓe fo mbay tan kono ko yidde mo ko pawi ɓe mbi noon ko acteur aji kewɗi politique ne gari mbimo tan ko kay ko ganduɗa woni yette wadɓe boycotté ɓe ɗum ɗon noon mataw tan ko yidde mumen kono noon wona yidde amen minen gummoɗa ɗo walla ko way noon ɗum tigui woni konngudi makko konko noon o wi tan ko haade 2 avril amo yiiɗi élection ji daña no hannirta ni ɗum woni konngudi gardiɗo leydi Cheikh Yérim Seck konngudi muɗum ha joni e nder jayde tribune widemo tan kanko Ousmane Sonko ko baddo validé kala ko gardiɗo leydi ndi yiiɗi wadde garene jayde besbi le jour noon wi tan ko décret ji ɗi ganduɗa gardiɗo leydi ni kayne ara hen o haaldi noon e F25 o wiyete kay so tawi on jeehe conseil constitutionnel gueɗe ɗe walla konngol ngol koye min wattinto saabu ko min foti wadde fixé date élection ji ɗi ha joni tan gaare projet de loi amnesty mo assemblée nationale ɗum ko alarba foti dañde ɓe mbi église o kay kañum nde huccite gardiɗo leydi ndi wimo ko yo élection ji mbaɗe haade 2 avril ko tawde lawol ko noon wi yo waɗire noon ɗum noon woni tan konngudi mabɓe hanki nde ɓe kuccite gardiɗo leydi ndi garen ha joni e jayde le Dakarois kamɓe noon ɓe mbi tan ko gardiɗo leydi ndi kay tottiti ballo walla tottiti gueɗe ɗe ko conseil constitutionnel saabu o wi tan ko so tawi tan ko ganduɗa ko kañum fayi e tan élection ji dañani mo wi conseil constitutionnel yo ƴeew no watta ha tan jiitodiral dañe ɓe mbi Beyti Amar mo ganduɗa ko ɓiɗɗo e Ahmed Amar ne wasi fittande muɗum ɓe mbi ko overdose wari mo woni tan drogue ɓurtuɗo e hoore makko garene jayde libération kañum uddata damal e oɗo saaha ɓe mbi tan gardiɗo leydi ndi yiiɗi tan ko yo élection ji mbaɗe haade ndungu nadde ɗum ɗon noon ɓe garti hen no fewi ɓe wi noon so tawi tan yewtere ala walla tan jiitodiral ala yete haade 2 avril kanko noon mawo wat saisir walla tan mawo tottit foof conseil constitutionnel ƴeewa holi baɗowo mo remplacé so ɗum ɗon ari noon kanko o yonama e tan leydi ndi walla tan o yonama e ko faye situation leydi ndi ɗum woni konngudi makko kanko gardiɗo leydi ndi ɓe mbi noon projet de loi altine oɗo tala alarba faade tan e banggue amnesty e ɗum ɗon noon maɓe gummo hen ɓe mbi église o kañum holliri tan ha joni darde muɗum woni tan yo élection ji mbatta yo constitution wo tan rewe no hannirta ni hayso tawi wiyama ne dañi caɗele hoto hat élection ji dañde nde foti dañde nde ɓe garti kay e ka Amy Dia mo ganduɗa kay ene nangano e gueɗe tan e gueɗe banggue politique ne wawi wiyede kanko Amy Dia oɗon noon ɓe mbi oɗo saaha kay o waɗama évacué hôpital Abbas Ndao saabi ɗum ko malaise mo dañi joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe ɓen ko ɓe gareni hello wongo dutotoɗen tan koye dialogue national dañɗo hanki saabu noon wonɓe ganda darde mumen ƴewtidaka hen hayso tawi won wayrunoɓe yiyede ɓe ganduɗa hanki kay jiitama e tan oɗo dialogue national dañɗo yewtidde faade tan eko faye élection ji hewɓe noon nde gaari goto foof haali tan ko yidde muɗum woni gardiɗo leydi ndi min jiiɗa taw gummoɗa ɗo ɗum ɗon noon goto foof ne jogui droit e yidde muɗum
muɗum walla haalde ko woni miijo muɗum kono noon so constitution darima ko ganduɗa ko hen lelna no leydi ndi foti yarude eno foti waɗirede ko ɗon tan foti wambede ɗum noon saabi kanko gardiɗo leydi ndi e andude mo ɗum ɗon te noon ne wawi wiyede o ɓurani ɗum andude kadi wiyoɓe mo jottoɓe ɗum noon o wi tan ko kanko 2 avril mo andi kay o nattat wonde gardiɗo leydi ndi so élection dañani ɗum ɗon noon so tawi kay situation o réglaka ha ndenne mo woppide ɗum e conseil constitutionnel ƴeewa no waɗi ha tan ƴeewa toɗɗiɗomo goɗɗo wawa ha élection ji ɗi wawa ɓennude e dow jaam tawa noon kanko o natti wonde yette président ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ene sikka tan mataw yettetake toon saabu noon élection ji mars sene wawi darnede haade le 2 avril yo darne yewtere ƴeewe no waɗira ko kala ko watte hen en tout cas kamɓe kam 16 candidat ji ɗi kamɓe yidde mabɓe oɗo saaha woni ko yo date nanggue so date nanggama yo dañ haade le 2 avril ganduɗa ete ma gardiɗo leydi ma waw wadde passation de service no Senghor waɗirno ɗum no Abdou Diouf waɗirno ɗum no maître Abdoulaye Wade waɗirno ɗum e kanko gonɗo hande gardiɗo leydi ndi te noon ko ɗum tigui ñaguete o yalta e paale o tawa noon amo yaltidi hen jaleje beelam yo Allah waɗanmo ɗum saabu yeyte kay wiyede gardiɗo leydi ndi joɗima ha 2 avril waɗi démissionné walla ummima ɗo walla conseil constitutionnel fawti ɗum ɗo fawi ɗo goɗɗo ɗum ɗon ne wona ko sénégalais ji paɗata ko sénégalais ji patta ko woni yo élection ji dañ e dow jaam no dañirtuno saaha foof gañiɗo fo ande ko kañum gañi so tawi deuxiéme tour e ko way noon koko dañi yeehi ha ƴogori ɓennude tan ko fayi e 2 avril ɗum ɗon ne wawi hokkede neɗɗo kadi jotto ha ɗum ɗon ɓenna wawa wadde passation de service muɗum no hannirta ni totta goɗɗo wadda hen duwono ɗum ya jogoro jaam saabu ɗum noon koye aada e cosaan meɗen jeeya kono kadi koye dejere leydi meɗen jeeya ɗum ɗon noon mataw date o hande so tawi ko faye tan dialogue jokkitama mataw ma ande walla so andaka hande ne ma décret mawo wat décret kanko gardiɗo leydi ndi mataw hakkude hande e janggo saabu ne wawi wonde ara e tan date mo ganduɗa kañum woni date élection ji patteɗi ɗi haade nungu arde ɗum ɗon fo wawa waɗede e dow jaam no leydi ndi andirani e dow dejere saabu noon ko wiyete jamne bone ne anda ɗo fuɗɗete kono andatake ɗo haadata te noon hatta tan e dow hoore jomum wirtoto faya e goɗɗo hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɗo gudditen ruɓɓindu jayndedi meɗen tuttude wonade gongol so Allahu lamdo jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall